En puɗɗoriima innde Geno, joom yurmeende huuɓtidinde winndere, tawi kadi ko joom yurmeende heewnde heeraniinde juulɓe to laakara. Yo nannu en heen. Hannde ko hoore biir 15 lewru siilo, woni gooɓuru, hitaande 2021. En ngartii e yeewtere men nde ngannduɗaa wiyeteende Ɗam Allah Adii Ɗam Dennde, tawi kadi ko e deftere men nde ngannduɗaa ko deftere wiyeteende Koyɗol Muumo. Ɓennoore ɗo e haalirde Añam Ɓamti Pulaagu, Añam Yeriyaaɓe. Ene to karallaagal to Abbas Malal Abbas. Ene wallondira e Aissata Diallo, debbo ngenndi Fuddi Bela, haalirde Añam. Ene huufi haalirde nde giɗo mooɗon Lamtooro Sall Abdul Toksel mo Ndulmaaji Dembe Jeejeengo Saare Hamme e Nammaadi. Juugele Falo Salli, townde Tomborde, ŋabbirgel jumooɓe, tellirgel sippooɓe, waawnere e joldugel buuli, mbula joli yari ƴeeŋi, yaraani kadi ƴeeŋi, ƴeeŋde ŋormaali, sikke alaa ko ɗoon waañirde mbiyatno. Noddanee kam Mamadou Amadou Ousmane Gogolo, daɓɓo, Badu Hade Jaawo. Woɗɗi fellotaako, ɓattiima birgotaako. Wadde mbiyen ko Lamtooro Sall Abdou Toksel mo Ndulmaaji Dembe Jeejeengo. Tawi sawtowol ngol ne ɗo fo jamma hannde ka ɗo e Waalo Fenndo. Tawi ko ɗo e Paris, 19e, sen kaali ɗemngal Farayse, e galle musidɗo meɗen Kodda Diop, Youssouf Diop mo maɓaama e liitaama. En calminii mo, en calminii njaatigi men Habi Sy. Teddungal weli sanne, sanne, sanne. En calminii ɓe kaaɗtudi, en teddinirii ɓe nde ɗo yeewtere. Sikke alaa, banndiraaɓe musidɓe tedduɓe, yeewtere men yawtunde en dañaani waɗde ɗum nde tawnoo taw eɗen ngona e laawol njillu jam ɗo e leydi Farayse. En calminii denndaangal banndiraaɓe taweteeɓe toon. Sikke alaa, eɗen keewi wiyde so tawii nguurndam juutii, gooto fof ma yii mo yinnoo yiide o. Subaka fof ene ɓeydoo gooŋɗude ngol ɗoon konngol. Ñalawma hannde ka waɗi wune no feewi. Nde tawnoo en njii heen banndiraaɓe heewɓe nanondirtenooɓe caggal duuɓi, jokkondiraaɓe jokkondiral moƴƴal. En njehii haa toon to Poissy, tawɗen toon debbo mo baabaaɓe looti beelal jeeri, Arwa Sall, kam e Aissata Ndongo e Amadou. Mariam Sako wondude Ceerno Yaya. Kamɓe fof tan, en calminii ɓe, kadi en mbeltaniima ɓe no feewi. Teddungal weli sanne, sanne, sanne. Teddungal maɓɓe yooɗi. Ndeke ene selli so tawii nguurndam juutii, gooto fof ma yii mo yinnoo yiide o. Ɗum ko Lamtooro Abdou Toksel heewi wiide noon. Sikke alaa, ñalawma hannde ka yanti heen. En calminii fof tan, en calminii toon haa toon to Foyer Poissy, en calminii toon mawni meɗen Doro Ba, en mbiyii mo jam hiire makko e denndaangal banndiraaɓe taweteeɓe toon. En calminii giɗo meɗen, mawni men, mawɗo haalirde nde, Ibrahima Oumar Kane Katante Leñol. Sikke alaa ko enen makko tigi njaadunoo, tawnoo mo jogii toon golle baɗɗe faayiida, duɗal Pulaar Arwa Sall, tawi kadi ko duɗal ŋaas haa ŋaas, jolanteengal laaɗe gurbooje leydi, e taw kadi fof fof ko ɗemngal ngal jari ɗum. Geno yettaama sanne. Sikke alaa, banndiraaɓe tedduɓe, hay sen mbaawaa juutnaade e nde ɗo yeewtere hannde, kono ma en njubbu heen nde tawnoo banndiraaɓe ɓen ɗomɗaa yeewtere nde. En ngariino heen haa to Takko Waddel ari toon to Ngaala, ene haala haala muɗum. Ngaala ene nooyni, ene nooyni, haala ka ene hooyni dow, ene wayno mo nanaani ko Takko haalata ko ni. Taw noon haala ka fof nana waɗi ɓoodde e Takko. e hoore ngaala, haala ka fof nan heen waɗi ɓoodde. Sikki alaa, eɗen nganndi gaaci belɗi ɗi, njaafoɗon, gaaci belɗi ɗi ko gorko mo Liidu Jeeri Ban Buuɗi, Dunnguural Faatu Sukaaɓe Jibina Kalfa, Baaba Samba Bambaɗo Ba. En calminii toon Mamadou Bambaɗo Ba, en mbiyii mo jam hiire makko, kono en calminii toon yummum Lamtoor Sara Abdul Toksel, ko Ummu Lew wiyetee, en mbiyii mo jam hiire makko, en calminii toon hoore meɗen. En ngariino heen haa ɗoon ɗo ngaala nooyni, ene wayno mo heɗaaki kaa ɗo haala, tawno goram hakkille makko fof nan heen. Takko waɗden sinno wonaano en addanno ɗo haajuuji goɗɗi ko jiida e ɗiin haajuuji, so wiyata ko ngaala wattaani e hakkille e ko haalata ko. Kono noon ko haalata ko fof nana waɗi ɓoodde, ene woni e koyal ngaala he. Sikki alaa ko ɗoon ɗaccirnoɗen nde ɗo yeewtere. Kono noon en ñaagiima noddooɓe ɓe, mbiyen ɓe tan yo ɓe njaafo en koye yeewtere ngonɗen ɗo jooni jooni, en mbaawataa ƴettude noddaandi ɗi, ma en noddir ɓe so tawii en ngaynii. En ñaagiima ɓe yaafuya ɗee ɗoon bannge. Sikki alaa, en ngariino heen haa ɗoon, ɗoon ngoppirɗen yeewtere yawtunde. Hannde kadi naatɗen, sikki alaa, ko e, mataw. Sikki alaa, ma njaafoɗon de, mataw taw noddaali ɗi pawndiri tan huunde taƴi. En calminii haalirde nde fof e kuuɓal, haa heɗotooɓe haalirde Agnam. En ngariino heen e nde ɗo yeewtere haa to Takko Waddel haaldata e ngaala. Jooni noon paaɗen ko Dunguru. So Allah noon, nguurndam Takko ɗam weliino e nder Dunguru. Dunguru ko wuro ngo ngannduɗaa ko laamorgo fecci. Ko toon o wuurdunoo e joom galle makko. E ko toon o wuurdunoo kanko Takko Waddel o e joom galle makko. Haa e ngee ñallunge, so hakkille makko artii tan e ooɗo henna jamma bonɗo mo gorko makko aranaa, naatnaa e cukkiri, a tinat e yeeso makko ngoo haljeende mawnde, kanko ooɗo henna Takko Waddel. Nde tawnoo gorko o arano ɗoon, nawa e niɓɓe jamma, taw nganndanɗaa hoore maaɗa o tinaani, o maataani, kadi ɓe nganndaa holto oɗo gorko faanaa. So tawii ɗum artii e makko tan, goram, a yiyat e ngoo ɗoo yeeso haljeende. Aduna ko itta watta, watta kadi itta. To Dunguru to noon, galle Yaayaa ko galle, njaafoɗon, galle cukub cakub, hettere tawre woowre, jagguɗo ɗalɗo. Hanki ko hoɗooɓe e haalooɓe e ñaamooɓe e daarooɓe, awluɓe e wammbaaɓe wonnoo. Hannde ɗo sukkunoo servi, njaafoɗon de, mataw daande kadi en njetta Allah tan, ɗo sukkunoo servi fof firtiima. Caggal hare leƴƴi wannoonde toon e nder Dunguru. Ko e nder ndeen hare galle Yaayaa fusaa. Amadou Bammbaaɗo ko goownooɗo kala subaka yarde kafe galle Yaayaa. Bammbaaɗo o noon no waawno ɓadaade Yaayaa ni, heewɓe e ñeeñɓe ene ƴeewrannoo mo nde ɗon yitere, kanko oɗo henna Bammbaaɗo. Heewɓe e ñeeñɓe ene ƴeewrannoo mo nde ɗo yitere. Subaka hannde no o noon kadi, Bammbaaɗo o ari nootitaade e aadi mum. Kanko Bammbaaɗo o, o ari nootitaade e aadi makko. Aamadu naati galle o tan kadi ene askina hono no woownoo waɗde ni. Kono wonaa ni Takko Waddel heewnoo jaɓɓoraade mo. Ko ayaawo heso o tawi. Nde o naati galle o tan, nde Bammbaaɗo o naati galle tan, Takko diwi maɓɓi e dow makko. Waame bojji ina battini e ɓuuteeki yeeso makko. ene battini e ɓuuteeki yeeso makko. O woƴaaka ni giɗaaɗo yaayaano hartaango woondu mum waɗi oolel e galleeji catiiɗi goram. Hartaango woondu mum waɗi oolel e galleeji catiiɗi, kono e o subaka mo woni fof woƴaa ko hoore mum. Giɗaaɗo Yaayaa ine lada, ine lada, ine fooɗanoo Takko. Takko ine maaɓii e Aamadu Bammbaaɗo, gannduɗo ngoƴa, gonduɗo e ngoƴa ka ngannduɗaa anndude mbele Yaayaa ene wuuri. Kanko Aamadu Bammbaaɗo o mo wondi e ngoƴa anndude mbele Yaayaa ene wuuri. Mbele Yaayaa ene wuuri? Yaayaa am Takko. O wii yaawe am Takko, kanko Aamadu Bammbaaɗo. O wii yaawe am Takko, heño haalanam ko fini ɗo. Hol ko fini e ngoo wuro? Ko ndeen Takko woni e etaade fillanaade mo joljole jammaagu hee. Haala ka ine reɗɗoo e saggere foofaango makko, kanko Takko. Haala ka ine moddi bojji, kono no waawnoo waayde fof, Bammbaaɗo o kam, Bammbaaɗo o faami wonde Yaayaa aranaama e jammaagu hee. Bammbaaɗo o kam kañum anndi Yaayaa koko aranaa e nguuɗo jammaagu yawtungu. Bammbaaɗo o anndi Yaayaa ko garanaaɗo e nguuɗo jammaagu yawtungu. Nawaama, te hay gooto anndaa to naati. Mette e kulol njibinani ɗo henna Bammbaaɗo o wemjeende kañum ne. Ɓanndu ndu fuɗɗii noon toɓde warñeende kanko Bammbaaɗo o. Etee naange suwaa tawo hay nelde soofaaji mum yo coodoy bakkatuuji, yo coottoy bakkatuuji. Aamadu Bammbaaɗo gidaa. Miijooji limti limtinɗi ine mbadda cibi jam jam e nder hoore makko, kanko Aamadu Bammbaaɗo. Holno njogormi waɗde? Holno njogormi wuurdude caggal Yaayaa? Holno mbaɗanmi, holno mbaddanmi kadi e Takko waddel goram? Holto ndewanmi haa minenne min ndaɗa? Bammbaaɗo o ɓamti ndee ɗo henna helmere e laabi keewɗi limti limtinɗi. Hoddiro Allah, hoddiro Allah, hoddiro Allah. Sawtowol makko ine tellodoo e mbeelu makko. Bammbaaɗo o ko darinooɗo, kono jooɗii, o soppinii. O fawi juuɗe ɗe e hoore makko, no duudaaɗo kafe subaka ni. Takko waddel fadaani haa o yalta e oɗo sorsor miijooji. Jooni kay feere ko wootere tan. O fadaani haa o yalta e oɗo sorsor miijooji. Jooni kay feere ko wootere tan. Aamadu Bammbaaɗo ɗeŋƴi no jaanooɗo njulaagu peeje ni. Takko jokki. Enen kay mbaɗɗen tan, mbaɗen tan no eɗen ndanndira pittaali men. O wi enen kay mbaɗen tan no eɗen ndanndira pittaali men. O wi enen kay mbaɗen tan no eɗen ndanndira pittaali men. Ko heddii ko pawen ɗum e hoddiro Joomiraaɗo. En kootat gurel Galo Caajo en haa ngannden ɗo ndee ɗo henna ƴiiwoonde siltata. Ɓe piɓi ruttaade gurel Galo Caajo en. Ko nii Takko waddel e giɗaaɗo Yaayaa kootiri. Ɓe ngoni gurel Galo Caajo en ko juuti. Ɓe kabraa wonnooɓe e nanngal ɓe fof, nanngal ngal fof mbaraama. Ɓe ngoongɗiniri noon, ɓe ngoongɗiniri ɗum ko e kabaruuji Baal Wulaango. Wulaango feññinnoongo heewɓe e maɓɓe maayi e kasooji goram. Nde Edda Takko Waddel joofi noon, o humanaa e Aliw Muumo. Aliw Muumo noon, so tawii a fawii e muɗum yitere tan, a anndat tigi ko miñum Yaaya. Ko e galle makko Takko wonnoo nde dognaa Dunguru. Ko famɗude mo haala noon waɗi mo siforeede Muumo. Seerndi mo Yaaya seeɗa tan ko caɗeele ngonka demoowo bayluɗe huunde e mbaadi makko, kanko oɗo heen Aliw Muumo. Dewgal makko noon e Takko yanti ko e dewle aada e dontondiral. Ɓe ngondi duuɓi keewɗi. Eey, nde ɗiɗo heen koyɗi mbatti yillaade Takko. Eey, ɓe ngondi kamɓe duuɓi keewɗi, kanko Yaaya e Aliw Muumo, nde koyɗi ɗiɗo heen ɗi Takko hoyɗata haa yehi to oɗo heen Ngaala. Ko ndeen Takko yehi to Ngaala, caggal nde ɗiɗo koyɗi mbatti yillaade ɗum. Eey. Kono hade feere nde heen tawi sawtawuuji bayniiɗi boowal galle coppi haala makko e hakkunde. Takko wayli ɓoggol. Ɓe haangaaɓe ne njaha tan hannde. O woni e wiyde noon kanko, ɓe haangaaɓe ene njaha tan hannde. Mbele ɓe kam tinaani ko waali e ngoo ɗoo wuro ko? Mbele ɓe nganndaa hol ko waali e ngoo wuro? Saka ɓe njaha ɗiɗo heen saangaaji. Hannde kay, jeddi maɓɓe ɗi ngalaa ɗo teerata. Ɗi poti ni dartaade. Ɗe daaɗe dottuɗe haala Takko. Ko daaɗe bolol e jaaga. Ɗee ɗoo daaɗe dottuɗe haala Takko ko daaɗe bolol e jaaga. Ɓee sukaaɓe ɗiɗo worɓe nanngiraa ko hono haangaaɓe wuro ni. Ko ɗum noon kamɓe ɓe nanngiraa. Ɓe ñallata ko yeddondirde e nder boli Dunguru, subaka e kikiiɗe. Jaaga noon ko neɗɗo hanki. O ɓuri heddodaade, kanko Jaaga o ɓuri heddodaade ko e geɗe gannde. O wonaa jannguɗo. Omo rokkaa noon konngol, kanko oɗo heen Jaaga. Daande nde loori, jimɗi meɗen kadi mbayliima. Daande loori, jimɗi meɗen mbayliima. En njowat ɗo yeewtere nde tan, sabu dirmaali meɗen ɗi keewi haa ɓurti. On ñaagaama yaafuya, banndiraaɓe musidɓe tedduɓe hettiyankooɓe haalirde Añam Ɓamtaare Pulaagu Añam Yeroyaaɓe. En njiɗiino jokkude yeewtere nde, kono noon tan ene waɗi nganto seeɗa, sabu daande meɗen nde eɗen riɓɓina seeɗa seeɗa tan. Ɗum noon en ñaagiima yaafuya hettiyankooɓe haalirde Añam Ɓamtaare Pulaagu Añam Yeroyaaɓe e kuuɓal. En njiɗaano taƴde yeewtere nde, kono mataw en ngalaa feere, kadi noddaaɗi ɗin kawndiri. Eɗen njiɗi waɗde yeewtere nde haa joofa, kono noddaaɗi ɗin kawndiri no feewi. Ɗum fof ene jeyaa e ngantuuji meɗen ɗi keɓɗen ko e ndee ɗoo yeewtere. En ñaagiima yaafuya tan, banndiraaɓe fof e kuuɓal. Sikki alaa, Abbas Malal Abbas, Aissata Diagne Debbo Ngenndi, on njaaraama e karallaagal. En njetti Hamme Amadou Ly e deftere nde ɗo nde ngannduɗaa ko Koyɗol Muumo. Ma en ngartu ɗo so tawii hoddiro hawre hojomaaji e ñalɗi garooji. Ƴeewen jokkude heen haa nde njofndir fof so jeyɗo ñaawi. Ɗum noon ñaagaama yaafuya so waɗi cugge cagge. Ma en ngartu ɗo tan ñande wonde so tawii eɗen celli, eɗen cellira. Yo jam waal, mbaalen nder heen. E ga bannge ko juɗe mooɗon Lamtoor Sal Abdul Tuksel, Ndulmaaji Jamde e Jeejengo. Saare Hamme e Nammaari Juugel Falo Salli, townde Tomborde. Ɗum noon en calminii Dembe Funeeɓe. Yo jam waal hakkunde wutte e wuttuɗo. Njaaraama e kettugol.